keɗoɗen kalen e fedde nde wona laamu yonkore wiyetende Core Africa ɓe ngari ɗum noon ko ngam wadde hebloji waɗande ɗum hoɗirɓe toon kono kay wadde feere ha ɓen mbawana wawande koye mumen kono kadi wawa ƴellitade e fannu ɓamtare toon to Fouta. haali e inde mabɓe ko Ibrahima Kane katante leñol ƴetti haala ka ko Saydou Sarr. Saabiɗo ko Pulaar wi hoɓɓowo e gammo fof mballata ko yuman jombajo. So tawi pelle ɗe gona laamuyankoje ngari e nder Fouta ene mballa yimɓe ko fati e hebloji e ɓamtare e eɓɓoji min mbawata ko jaɓɓa ɗum e min beltodo e mabɓe. Woni sababu o noon ko Core Africa e ko ɓen ngari fodde lebbi e nder gure nde ene golla hen ene paamna yimɓeɓe holko yehete e holɗo neɗɗo rewata ha daña jaam o wasa yowitade yidde haɓade ɗanle ɗe gona dewɗe lawol. Saabu minen emin gandi ɗanle ɗe saabu min guuri e laddeji ɗi fodde duuɓi 35 min guuri e pelle ɗe min guuri e ko heewi hen wadde ɗo so tawi min jooɗima e nder gure amen ha woodi arɓe mbi emin balla on beete ma won yaarude yeeso min mbawata ko jaɓɓade ɓe wadde ko Core Africa woni hande yumma kaɗo ñalawma. Ha joni de ko e ballal Core Africa nawi toon to Fouta ko hen keddotoɗen kanko Ibrahima Kane katante leñol omo ara noon e holko fedde nde wallitiɓe kono kay gueɗe ɗe no jarini ha joni ko kanko keɗotoɗen Ibrahima Kane katante leñol. O adi foof nde ɓe gari nde ɓe jiiɗi andude ko holi minen holko min jogui holko min golloto e holno min gollorto. Min kalaniɓe ko min jogui ko ɗum weeliɓe sanne. Ɓe mbi min aha ngal ɗo gollal ngal golloton ene moƴƴi jokke ɗum min balla on ngal yaara yeeso kono ngal ɗo gollal on ngala ɗum oɗon poti wattude hen mbete heeɓe yeru. Minen ɗo Agname yoroyaɓe ɗo ko machine ngaji unoji min laabi e haadi woni ko debbo jagguede min micro ji ɗi min jiiɗa rewɓe Foutankoɓe rewɓe Sénégal naaɓe rewɓe Afrique tawa hande ko juuɗe baɗɗe gowle hono no wano ko ɓooyi ni min mbiyano ko reɓe liggo kono jogui golle jaadoje e ɓamtare wadde ɓe kolli min neɗɗo so tawi reemi ha heeɓi gawri ene jogui no mbawɗa undirde gawri ndi mbawa waylude mbaɗa ɗum e gueɗe mofteteɗe tawa bonata mbawa kadi wadde hen ko tubakoɓe mbiyata ko créer d'emploi ligginde hen yimɓe tawa yimɓe ne mbawa yarude yeeso ko ɗum waɗi Maymouna Dieng ari e amen arde woɓɓe Ramatoulaye en woɓɓe woɗɓe caari e nder guure ɗe min jaɓɓi miijo ngo min mbawi yaade mabɓe emin jorti kadi ɗum ɗo so tawi yettima sikki ala komin mbaɗatno adan ko mamin jokku ɗum koɓe gaddani min ko mamin mbaɗ ɗum maɗum jibinan min kadi wawde wadde goɗɗum komin mbaɗatano fedde. So wiyama fedde ko oɗo e o ndenta wiya an woni hoorejo an woni ɗum an woni ɗum an woni ɗum so yimɓeɓe jooɗima goto fof wawa andude ko neɗɗo ko jeeya ko e rendo he to ko mbiyata ko o anda goto fof anda ko responsable kala ko kewi o ƴetta responsabilité makko total ko tubakoɓe mbiyata ni tawa sen gari an keedaɗo ay wono joni gonɗon koye média ko média tan médiation tan mbawɗon wadde ɗum woni golle moɗon bayori ne mbawi wonde nder ko ɗum tan mbawi wonde woɓɓe ndeki firi e nder pelle ɗe min joguinoɗe woni yimɓe ɗe jogui gandal ha heewi kono cuusa no rendo ɓe mbawi susude min ngal ɗo gollal koye maɗa fawa wadde ko an daroto haala ngal moƴƴinagal minenne min kolli yimɓe amen ɓe ay o garɗo ko neɗɗo tan no monni nana golla nde ko hol sababu onon mbawa wadde kabaruji meɗen Actu